Pindi TV ɗo gonɗon eno gonirɗon on calminama on juurama on ñaganama Allah moƴƴere caggal yettude Allah e julde nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam en jetti jignaɓe ɓe kono kadi en ñaganima ɗumen nde Allah yurmoto ɗumen yaafo ɗumen kañumen mayɓe julɓe kala bandiraɓe en jetti gueno nde o hokki en kadi fartange e artude e huccodirde e bandiraɓe e yewtere men paamen pamminen mbi noon aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi en garti ngam humnude aadi hakkude men e yeɓiyankoɓe Ayawo Pindi TV e nde ɗo yontere nde gowɗen hokkudeɓe e kala yontere yaadude hen e terɗe rédaction Pindi Média hande noon eɗen mbawi wiide plateau ne yeewi seeɗa hono no oɗo jawtuɗo ni kono tan alay saago kadi garen enen wonɓe ɗo ɓe mbawen kadi no mbirumi ni tan humnude aadi o hakkude men e bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Pindi TV kono kadi hakkude men e ɓe wattuɓe haqqillaji mumen e nde ɗo yewtere paamen pamminen eɗen gowno hen wondude Elage Abbas Sarr wondude Mouhamed Ndim walla Moussa Niang kono tan hande ko enen e Elage Abbas Sarr oɗo jawtuɗo noon sikki ala eɗen gandi enenne eɗen joguino mataw telɓe seeɗa kannoɗe en arde kono noon Allah hokki en kadi fartange e artude ɗum noon en gardi e gorko pullo o hono Elage Abbas Sarr caggal salminde on noon e juurade on ko bismade on e nde yewtere nde ganduɗa ko actualité leydi ndi addata tawi cuɓotoɗen ko toɓɓe ɗe ganduɗa ko ɓurɗe mantinade e actualité ji leydi men Sénégal mbawen addude ɗum dippen hen ɗo no hanniri ni hande kadi toɓɓe men no gowɗen wadde ni tan ko fodde toɓɓe nayyi ɗe noon toɓɓere adidi nde bandiraɓe toɓɓere nde gadortoɗen nde sikki ala eɗen gandi hande o leydi ndi foof wonko woni ɗo goƴa muɗum wonko woni caɗele guila ɗo ha caggal leydi haqqillaji fof nani ɗo e Sénégal sababude hollum sababude ngoɗo warno ganduɗa ko toon to Pikine Technopole Teska yoɓade fittandu on suko gorko biyeteɗo Aboubacry Abdoul Aziz Ba ɓurɗo andilede Aziz Dabala wondude mo wonduno hono waali tawi kañumne ko Boubacar Gano wiyete ɗum ɗon noon woni musalla woni kadi caɗele mawɗe tawede ɓe appartement maɓɓe ɓe mbara eɗen gandi ko ɗum woni ko yardete ataya hande e leydi ndi ko wona ɗum maggal Touba eɗen gandi koye aljuma hanki o tigui yuɓɓina hono no hitande foof ni e nder ɗum noon président Bassirou Diomaye Faye yehino toon nde o yeehi en jii woodi podole ɗe ganduɗa o fodani ɗum on mo ganduɗa kañum woni khalife général de Tidiane kono kadi caggal ɗum hoorejo jagoɗo hono Ousmane Sonko yeehi toon kono kadi en jii toon e oɗon saaha kay wonno tigui ko pelep hakkude ɓen hilifaɓe diine kono kadi hilifaɓe aada ɓe ganduɗa ene jaaha toon ɓe ko gam duwawuji ɓe kadi ko gam yaade humnude aadi gowɗo waɗede kala hitande ko refti hen ko pawtaten hen ko ɗe caɗele ɗe ganduɗa ine ɓiili hakkude jayndiyankoɓe walla hakkude presse sénégalaise e laamu ngu saabu eɗen gandi caggal nde gardiɗo walla ni mbiyen jagoɗo tan mbiɗo ko yowiti e humpito o nde o haali ko yowiti fiske ko nandi hen e ɗen caktirɗe ɗe ganduɗa woodi ɗe toɗɗi hen o hokki doggol ngol waɗi haalaluji kewɗi hani ɓen ardiɓe gollorɗe ɗe jayndiyankoɓe kañumenne jalti mbaɗi jaltal mumen ngam haalde hen kono kadi yiyama hen kadi konnguɗi Moussa Bocar Thiam mo ganduɗa kañum tigui wonno gardiɗo oɗon fannu walla ni jagorɗo tambinoɗo humpito eko wattindi ko e laamu président Macky Sall ko wona ɗum gaynirten ko e pellitte ɗe laamu ngu ƴetti ɗiɗo accident ji ɗi ganduɗa ha hande ina jokki yoɓade pittali leydi men Sénégal pittali ɓiɓɓe leydi men Sénégal bang yo bang ha tengti oɗo maggal Touba en jii ɗiɗo accident ji no jaari ni ɗum ɗon noon woni ko laamu ngu ƴetti hen pellital hani gardiɗo on fannu kañumne hono jagorɗo tambiɗo ko yowite ya garta kañumne joɗinoma joɗodi e ɓen dilloɓe oɗon fannu kono kadi haalaluji kewɗi kalama hen ɗum ɗon foof woni toɓɓe ɗe ganduɗa kañumen tigui woni ɗe jewtoten hande e oɗo aset ardude hen e Elage Abbas Sarr gorko mo Tulde Dimat Elage ko adi fof mi salminima mi salmitima Hadja Halima mbiɗa jarnuma no fewi kadi e weltanadem e kadi jogade teskuyo mo jujjiɗa o tigui rigui wonde plateau en ɗisi yewde wonande enen gewno yadude hen hono rédaction hande noon eɗen ke affaire maggal Touba hen wona ɗum waɗi kadi autoji e chat foof ɗum ɗon caɗele foof ene ɗon kono kadi ko ñagade yafuyi surtout bandiraɓe yeɓoɓe e wideɓe tan en gari vraiment filde ngolɗo lefol
vraiment bela tigi rigi ɓe mbawa kadi humpitade e ko ngalɗo ma ko ɗum ɗon woni ko pamɗen ko e kabaruji men leydi Sénégal noon mbawen famminde ɓe hakke famamuya meɗen oɗo jawtude machallah émission moɗon rewi lawol en keɓano fartange arde kono noon machallah on mbaɗi assuré Anne Mohamed Dim ɗum ɗon ko weltanadema e oɗon banggue wi ɗon kadi ko noon tan enen goto e meɗen foof ina wawi lomtade goɗɗo on machallah nde tawno golle ɗe ko buutum kadi enen foof kadi ko ɗo dippaten ɗo enen foof ko hen tan woni ko dippaten ko ɗum noon bandiraɓe caggal nde min bismi on en natan to Elage toɓɓe meɗen no mbiɗen ni joni joni Elage Abbas Sarr hande beeli foof ne omi e pittaji fof ina muusi ina metti hande o sababu ne ngoɗo wargo woni Aziz Dabala woni Abdou Aziz Ba ɓurɗo andirede Aziz Dabala wondude on sukajo mo wonduno biyeteɗo Wali tawedeɓe eɓe mbara e nder appartement woni noon ko ganduɗa koko muusi koko metti alhaali o noon nane juuɗe lawol enquête aji nana mbaɗe e ko nandi hen ɗum ɗo Elage ka ɗo gonka holno jiiruɗa ɗum eyyi ka ganka so wona ene muusi e maayo ɗo ɗon kam déjà hankkadi ma yeehi mais ene muusi e ɓesgu mayɓe ɓe par ce que ko double meurtre eyyi par ce que mbi maayo tan ko kamɓe foof baddani c' est à dire jimmi wi tan ko mayata ko par taw ko ɗum ɗon taw ko noon yaari ne heewi donc on maayo ɗo kañum tan waasi kañum on waasi mais enen e hay population keddi ɗo ene wonde beeli owɗi par ce que haqqille wonta deeƴa a wonta lelade suudu ma ha deeƴa a wonta lelade ha haqqille ma deeƴa ɗum ɗo foof noon aɗa holko addi ɗum ngakkere sécurité leydi ndi taw tan ko haal al en manque sécurité aɗani min leydi ndi waɗi ɗum hawdima beela acce ha bone mbaɗa nde ɓe mbaɗa enquête ɓe jiisa jomum pourquoi holko kadi vraiment ɗum ɗo fale wasa wadde ɓuuri ndeɗo mayde noon ko maydel foof ene muusi surtout maydel battede baɗɗe ni en muusi kono ndeɗo aussi ne jeeya ɓurɗe muusi par ce que sa ƴeewi jomum tawaka en yuwa laɓeji ha heewi 6 jonde jeegom fawti hen kadi cukalel ngel c'est à dire que teysuji ɗi sa ƴeewi saɗa yurno ha nder aɗon kadi famde holko potta wawde wiide par ce que affaire o ene waɗi louche ha ɓurti d' après kay ko fuɗɗi ko yaltude ene waɗi louche ha ɓurti caggal ndo waɗi ndo weevu makko waɗa retrait walla ndo waɗa en tout cas waɗa pompé kalis caggal majjum hallaji kewɗi nan jalta e nder ɗin ɗon hallaji noon ɓuuri hen hulɓinade foof ko wiide e wonde miiraɗo debbo wima haalde makko ñande samedi ayi donc kanko hol heure mbo wara e mando wara e est ce que holko nawri hen ngel to cukalel ni beela wona wajiɓe ɓe koko naati a faami kanko eɓe mbarimo ndo cukalel ngel yiinde ɗum eɓe gandi soɓe goppi cukalel ngel settima haal eɓe nawri ɗum mais firti tan hankkadi kam kala Sénégal naaji gonɗo ɗo e Sénégal kam yo andu wonani sécurité kono Elage a haali ɗo haala ŋakkere ndenka ka wowi ko jalta jaha e lawol mbaɗeɗa agressé kiira artude mbaɗeɗa agressé kono ɗum ɗo ko hunde nde ganduɗa wona agression ko ha e nder galle ma ha e nder suudu ma eyyi ɗon kay agression ɗon tan agression yewti boom agression on kay ko double agression oy to joni keɓe tawɓe tan e bedda mais ok nder galle ma mais ɗon kadi ko wiyete ko wonde ɓadiɓe makko yo ƴeewe ɗon kadi mbete fotani yurnitede par ce que affaire o bien sûr ken foti yurnitede par ce que aɗa andi kamɓe milieu maɓe gono ko milieu kulɓiniɗo eyyi milieu mo ganduɗa hoorema ko milieu jaay doole ko milieu hollirde hoore mum ko milieu tan kirodiral battodiral yitere voilà donc ɗen ɗon gueɗe foof nan ɗonete mais ɗum noon foof kadi e hawnade ɓuuri hen hawnade woni comme par exemple le fait que eɓe nawra cukalel ngel min ɗum fof ɓuuri hen musden kanko en wawno yaade par ce que cukalel ngel won hen mbiyata ko baaɗi ɓe mbima wonde ɓe jiiɗani haydara ko neɗɗo ɗum tan ay joni o boomi ɗum woppi ɓesgu boomama woppama ɓesgu men nen to Kolda nen gonde Diaka donki andude hol pay oɗo musiba donc pour min ɗum woni tout le temps mbeɗa artir hoorema ŋakkere ndenka ay joni hande ndenka sen wodno
neɗɗo ma wiya won min somi naati oɗo gal somi waɗi ndeɗo ajande ene wawi jagge walla ene wawi mi cine walla taw par ce que won renoɓe enen ɗoyti kadi won kadi haalaluji ɗi ganduɗa ɗi nanama ummorade e hoddiɓe mabɓe ɗum ɗon foof kadi ine hollira tan o Sénégal solidarité ala ɗo surtout e ɗiɗo appartement ji ɗi ganduɗa ko natɗo fof uddat haaju hay goto ala e goɗɗon ɗon kadi ko caɗele poɗe yuride enen fulɓe nen mbiya wulaga jamma accitake goto kono ɗo kay ɗo kay wulaga hay wulaga ñalawma ɗi gaccidet hen sa wone bedde ni aduna fof en ƴeew a faami so agresseur uji so mbaɗimam attaqué hay goto wallittama kadi aɗa andi biɗo yalti o on suka debbo mo ganduɗa ko kamɓe ndendi galle o appartement ji mabɓe gondi wi wonde yalti laabi ɗiɗi ina ƴeewa sababune nande dille ɗe aɗa andi ɗon so ballodiral ne wonno ɗon so solidarité ne wonno ɗon peut être jaaha guddita walla jaaha pugga mbiya ko ɗum woni mais hande o a ronkat famde aduna o hol aduna wonna bruit won façon bruit mo nanta aɗa andi jaam ala ɗon an joni aɗa andi sécurité mais noddu police ɓayde ana suusa yaade noddu police mbiya bandira danger nen ɗo ngare danger nen ɗo par ce que nanen ko ɗo minen koɓe nana ko gulel nanamni ɗoy ngare danger nen ɗo le plus rapidement possible jetti ɗe mais c'est ça mais so tawi comme par exemple an mbiyata ko ɓayde wona an waɗa bawi buyam ya rento hade maɓe ummatto ɓe janema mais soɓe gayni on ɗon maɓe janema ay soɓe gayni bo mbaɗo maɓe janema beeli o wi en tout cas kamɓe koye mabɓe ɓe gonata e jaam sabu hay goto wonani e jaam en tout cas ko wiide Elage ko foti haalede koye nde ɗo toɓɓere ko ina heewi sabu sa ƴeewi kadi hande kamɓe wonɓe milieu showbiz o ƴeewa min gila nde ɗum waɗi nde toujours gonanmi koye miijade oɗo suka gorko ƴeewa jinnaɓe makko ɓe to goni to e mawni ko en e miñi ko en kañum en fof nani e nder galle goto ina koddi e galle goto an jaha beroɗa ete moyen ji moɗon jarani noon an jaha beroɗa ƴeewa appartement mo ganduɗa ina jara nogas e 30 hay 40 jaha gonoya toon holɓe gondata toon sihilaɓe ma meɓe sabu sa ƴeewi alentour o no haaldani ko ɓuuri ko hewde wadde mo fréquenté ko ɓe wondara ɓe ɓe o liggottoɓe c' est à dire kamɓe amoɓe ɓe kamɓe waɗoɓe théâtre ɓe entourage maɓɓe sabu hay yummiraɗo e konnguri muɗum wi ko wonde kamɓe ɓen ɓe wondannoɓe ko kañumen mbaasi sabu ko kañumen o ɓurno hewde wondude ayi saha peut être o arata to yummiraɗo o ara juurade ɗum walla so tawi woodi ko o addata o totta cukalel ngel walla o nelda ɗum e ko nandi hen mais gurdam makko fof ko ga kadi toon to woni to wona mawni ko en ɗiɗo frère uji makko ɗiɗi jiyama mawni ko gorko e miñi ko gorko dewɗo e makko o e mo rewi o e miñi ko debbo ɓen fof jiyama kono ɓen e teskuya e kadi e tumnade haalaluji mabɓe ɓen wona hewɓe wadde fréquenté nokku o aɗa ɗum ɗon kadi ko caɗele ɗe ganduɗa il faut ɓe ƴewto ɗum surtout kamɓe wonɓe oɗo milieu wiide wonde koye oɗo milieu gonmi mi wondata e jinnaɓam mi yahat to ɓuurami wonde à l'aise ɗum ɗon kadi vraiment ko hunde fonde yuride ko aɗen ɗum ɗon fof addi ɗum ko ŋakkirniji e hen ay ɓiɗɗo sahamam en général mi wiyani amatade mi wiyani kadi a natta e milieu showbiz o de par ce que ko milieu mo ganduɗa peut être jomumen en mbawa gagnade hen gurdam men peut être ko noon jiiri a faami en tout cas min mi nelta hen ɓiyam min personnellement mi wurtata hen ɓiyam mi wurta hen sehlam mi wurta hen guiɗam par ce que mi yiyani kode remporté quoi ayi won ko ɗum ko heewi gueɗe kewɗe nan ɗoyti neɗɗo ene wawi waɗ ɗum cuuroɗa hen ndenɗa hen mais sa suɓima ɗum ɗon aɗa waɗa a faami moƴƴuno quand même ko won daña possibilité wondude e yimɓe ay wasde nde wondude e yimɓe ɗum kono wonde jignaɓe ma wasde wondude e yimɓe wasde wondude e bandel wasde wondude yimɓe addantuma tan ko jangge jaam yiide ladde yiide jangga ladde ko ganduɗa hoorema kin des fois kala mbaɗa hen analyse yimɓe ɓe mbima wonde peut être que ko nden ɓe ɓurata intimité mabɓe ko nandi hen ko nden kadi ɓe ɓurata wonko eɓe mbadda e ɓen ɓe jiiɗa wadde firti ko mataw ɗum moƴƴani bien sûr ko mbaddata e wondiɓe ma ka a yiiɗa jignaɓe ma walla koreji ma ne pawa hen yitere en mbiyani ko bonande en mbiyani koɓe bonɓe mais vraiment ina fonno ƴewtede kamɓe wonɓe on milieu so yiɗi tawa aɗa jogui nde jil ayni saɗa ƴetta appartement an e bande en foof gonon hen sone wawi wonde so wawa wonde ɗon jignaɓe ma goni ɗo miñi en mawnen goni ɗo ɓaɗo ɗon an Halima sa ƴetti kadi ko mbaɗoyta hen ko peut être ne wawi ni yaade e famille ma intimité maɓɓe kalma sa ƴetti suudu imagine toi sa ƴetti suudu so refti imam ɗon noon
voilà fof ene wawma taw ɗon nani aɗa jogui ɓe jiiɗuɗa yumma e baaba aɗa jogui yumma a jibi a sellani ko sehil ma debbo nawanma hôpital ɗum ɗon fof vraiment wonti maayi ɗo mbiyeten ko Allah dañde dañal ngal gandanɗa hoore ma mi rentalimi wallahi so tawi a dañat adanta hay aranta e bande holko mbatta e ngal ɗon dañal holko mbaɗata e ngal ɗon dañal holko ngal ɗum dañal wawi addandema holko mbawɗa jangguinde yimɓe e ngal ɗon dañal kadi goɗɗum ɗum élage e nde ɗo toɓɓere no mbirunomi ni tan toɓɓere nde konde toɓɓere nde ganduɗa ne heewi ko foti hen haalede goɗɗum ɗum ko hande mayde nde waɗi yimɓe fo tini andama hankadi heɓɓe ɓe e ganduɗa kañum woni loskoji police ari sapeur pompier ari police scientifique ari kañumen foof ngari mbaɗi golle mumen ko mbaɗan ɗon losko ummima e juuɗe Pikine fayi toon to dik commissariat Pikine to ummima toon fayi toon to dik hankadi nani e juuɗe lawol kono hande moni fof ko loskowo ala fof ko yiyetake e karalle kese ɗe ɓe mbima wonde vidéo de surveillance o yaltini kaari en nani ɓe mbima ko kaari ɓe ɓaɗinoɓe mo ɓe mbiya goto fof hankandi wonti loskowo ɗum ɗon ne aussi sénégalais ji ɗi gonka mumen e réseaux sociaux ɗi kadi ko probléme elade président Macky Sall haali ɗum ɗo ti yimɓe cari yimɓe mbasi rewde président Macky Sall wi ɗiɗo réseaux sociaux ji sen ndenaki ɗum kidi jogori ko addanɗe Sénégal en pamata te aɗani Sénégal probléme mum fof ko kañum ala demi mesure kañum andi tan ko so hunde so wi naati tan waɗata no puncan ay hunde saɗa naati hen poɗɗa ko naati hen seesa aɗa ƴeewa ko moƴƴi ko mbaɗa aɗa rento ko boni ko mais kamɓe ɗo ɓe ndennat fof ɓe mbaɗa puncan nder joni puncan nder o noon wonti tolno lotten ɓayde ko tolno lotta kay hankadi an ɓurata yidde fof ko yiilade kabaru mo ganduɗa bon wona gonga gadda mbaɗa ɗum te kadi jiyani koɓe mbaɗata titre komi yiyani Djiby Dieng en mbaɗa ɗo ko ɓe mbaɗa titre ko ganduɗa sa ƴeewi titre o tan mbiyata ko automatique aya naato e nder sa naati nder jeeya tawa haydara a yiyata toon ko ganduɗa kañum koɓe bindi ko vraiment il foti yurnitede sa ƴeewi ko sañ koye joni kala titre mbimi jaltina mbiyatma ko affaire o waɗi ni gonfli sa naati nder a yiyita haydara ko ɗum woni haala ka ɗum noon enen Sénégal naaɓe gartiren hakkillaji e koye meɗen etoɗen artude etoɗen rentude seeɗa etoɗen artirde koye meɗen e réalité ji ɗi goppen wonko ganduɗa ina ɓurti ina fakiti ina lakiti kono kadi to banggue ndenkaka to banggue koddigal ngal nanɗon to banggue koddigal ko wonno ko hande natti wonde so tawi kadi en pelliti en mbaɗi appartement ji en goni appartement ji mbaɗen feere ƴeewen wurdude no appartement wurdate ni ɓe ñembaten ɓe ƴeewen etade wonde ka ɗon gonka sa nani hunde ne dilla wat feere ƴeewa so tawi a huuli ƴeewde no noddu police moni fof kala ɗo tolni yo jogo numéro police hay so tawi ke welam hay so tawi ke jomumen gon ke welam hay so tawi jomumen gon ke welam mi noddu police eɓen dérange voilà ɗum ɗon fof par ce que so waɗi bruit won certaine bruit baɗoji wallahi hay an hoore ma aɗa foti jertade ganda ko woni ko ɗo moƴƴani ɓayde ko welam ke welama de ɓe goni mais welam men mbaɗata moƴƴani ma donc nodda police hajo ɗum noon joni noon enen policemen enen joni policemen min ɗon woni probléme ɓurɗo mo woni holko saabi enen policemen walla enen dadiɓe men ɓe kamɓe ɓe gaccat tan ko ha neɗɗo maayi ɓe gaare mbaɗa enquête eɓe jiita eɓo yeɓe mari yeɓe kaju yeɓe kaju yeɓe ballu yimɓe ndenka kay manki en manki ha ɓurta hay goto wonani sécurité joni kadi poste de police aji ɗi kadi leeɗe kewɗe ina gullito yo balle hen surtout ko walla so ɗum donki am donki hande cukagu ngun wayni hewde yeɓe mbaɗ brigade de veille ɓe mbaɗa autoriser les jeunes de quartier là paɗe formé e on fannu hay so tawi tottaka façon yo ɗumi mais en mbawi hajade so dañi comité de veille so waɗama legal hay so tawi legal ngal ene yoɓat voilà ɗum noon peeje ɗe nanɗo ha heewi ko foti waɗede ko foti daɗɗede ɗum ɗon fof dari yimɓe ne gummo e ɗeɗo caɗele saabu noon hande o beeli o wi yimɓe kuuli hay sukaɓe koye mumen hande o cukalel hoore mum wiyatma komi suusaɗa lelade e suudu walla mi sohlelima mi ɗanotako e ko nandi hen ɗum ɗon kadi ko caɗele ɗe ganduɗa vraiment ko hunde hulɓinide hay wonde appartement an tan goto hankkadi a suusa walla ma won ni ɗo poɗɗa uddidde kula uddidde beeli o wi dal ko wawi hen wonde foof
gueɗe ɗe nane juuɗe laawol ɓe hen mbi ko ɓe woodi inɗe ɗe ganduɗa hen innama ɗum ɗon foof nane juuɗe laawol ko woni hen foof ene gasa yontere fande so hawri welede Allah ma taw woodi ko ɓosi hen hande tan ni hade men ummade ɗo wasata taw woodi ko ɓosi hen ha heewi ɗum noon ma en gartoy hen tan mbawɗen wiide kadi e wiide kamɓe yaaɓe yo Allah yurmoɓe yaafoɓe harnaɓe aljanna Allah uddana Sénégal ɗiɗo fitinaji sabu sa ƴeewi hay hecci hanki de won suka gorko wara toon to Touba tawi ko saretier ɗo ɗon information aussi cikkuma yi ɗum caɗele ɗe ganduɗa tan hande o wari o ne heewi yo Allah ittan en oɗo musiba gonɗo e meɗen plateau min ñanden ko Thiès barno ɗo on ne ko gandanɗa hoore ma kaɓanaɗo bracelet a faami a goppeɗa jaaha jagga joom jakarta mbara ɗum wadde o mayima e de bonde kanko no duppam hen hunde hulɓini ɓerɗe nin juuɗi ɓennen toɓɓere men wonde Elhadj Abbas Sarr en jurnima ɗo kono noon ko situation way noon toɓɓere men wonde Elhadj Abbas Sarr ko maggal Touba ko hankkide aljuma wonno kono haade ɗum président Bassirou Diomaye Faye yeehi toon no président ji gowri wadde ɗo e leydi ndi kala gardiɗo leydi ndi kanko noon kongol ɗo woni lawol makko gadanol maggal ne waɗa e ko ardi ko faade joni o yeehi toon Elhadj o haaldi e halifa o kono wonko fodi toon ko ganduɗa koko ɓooyi ina ronki ittede caɗele kadi mawɗe ɗe ganduɗa ko sagga mo tubanaɓe o ɓe gondi hande o woni wiidemo mo ittu ha laaɓa caɗele Touba woni ndiyam tuɗo jam ɗam woni kadi ŋakkere ndiyam jaram ɗam e ko nandi hen yiyandema e nde ɗo fodore kadi sa ƴeewi hay premier ministre o nde ari nde kañumne la même chose eyyi ko noon aɗa andi d' abord ko weltanadeɓe par ce que sa waɗi ko poɗɗa wadde yimɓe kadi pour ko wiide a jarama o woni ɓe ndewi ɗo rewetano tan manam ko ɗum traduction galleji diine ɗi so kewni eɓe jiiya toon hunde moƴƴere par ce que wona ko fof ene saahaji ene wawi deñude haqqille ene anda peut être laamu ngu kadi ene acca hakkille mum eko watte ko mais wona toon woni caɗele ɗe caɗele ɗe woni ko hunade nde keɓe kuni ko ɗum soɓe jiiɗi haɓade ɗum ene waɗi façon ɗe ndewata pour ɓe mbawa ɗum haɓade par ce que hande ko fuɗɗi ko yaltude e fannuji ɗi te ko noon woori ɗon e Touba presque ko noon woori hen ko gandanɗa hoore ma ko wonɓe nder wuuro ngo ko kañumen e koye men goni waɗoɓe saboté surtout to banggue ndiyam jarte ndiyam jarte ɗe par ce que en jogui des bornes fontaine ganduɗa hoore ma ɗi jiɗata ko yeyde ɗum ɗon eɓe coho ko ganduɗa hoore ma ummoto ko ga e laamu yimɓe mba c'est-à-dire uddude ɗum waɗen ɗum ɗo donc ɗum ɗon so tawi ɓe pilti haɓade ɗum ɗon ko toon kamɓe puɗɗoto haɓade haɓe gasna habde ɓen ɗon ha ɓen ɗon goppa ɓe puɗɗo wawa dañde fattaŋe hokkude ndiyam no hannirta ni e population belma wawa heɓde ndiyam no hannirta ni banggue goɗɗo ko o gembima gembe tekkuɗo soko wiide no haaɓo haari ndiyam tuɗoɗam ɗon e Touba en tout cas gemboni tekki ene wawi wonde noon mais gemboni tekki eyyi ko ittat ko fewnata ko ɗum namdi ko moyen no feewi namdi ko haqqillantagal no feewi namdi ko teyre no feewi surtout ɗo ɗum ganduɗa hoore ma haqqille waɗi ɗum teyde woni en donki dañde famamuye lattude surtout hakkude Cheikh Dieng e Cheikh Tidiane Dieng mo ganduɗa hoore makko kañum ardi surtout Elhadj on aussi ko toɓɓere mawde nde ganduɗa donc du fait que ɓen ɗon donki ronkama yo kalan yimɓe ko laaɓi a faami kanko président de la République ko ummima to o wi e wonde kanko mo ara o safa ɗum mataw min kam pour min jaggima mataw o ittat on ɗon ministre kam fawtoyde o adda ministre kesso belma wawa o adda ministre kesso en tout cas Elhadj ɗum ɗon ko toɓɓere ni nde ganduɗa ko fonnode jeeyede toɓɓe ɗe saabu sen duttima eɗen gandi Cheikh Dieng caggal nde yalti haali kanko Cheikh Tidiane Dieng gila nden ha hande omo faɗa gam o yalta o laɓɓina kono en jii o laɓɓina ko oɗo tumimo ko Cheikh Dieng haali ko o laɓɓina ɗum kono en jii o neli ko woɗɓe ɓe ganduɗa ko golloɓe toon ko kañumen jaltine kuccodire e jayniyankoɓe ene kadi ɓen ko kaali ko hewɓe mbi ko waɗani ɗumen convaincre non ma watta halima ayi haala pulaar e mbawi pulaar no feewi ɓe mbi so haala selli tan so haala ñawi yo nanɗe cellu ay haala so ñawi yo nanɗe cellu ay en tout cas Cheikh Dieng a faami mi wiyani ko wi ko gongde min mbeɗɗande ɗo omo tinno hoore makko eko haala amen mais yaltu kalda yimɓe mais wona kanko tan mais procureur yo noddu
kadi ay yo uddi plus hay won yaarude kadi to bange gardiɗo jagorɗo e hoore muɗum pourquoi ne waɗa mo couvrir ko nandi hen kanko jagorɗo tabiɗo parce que hande o fotino haalde so haalani laamu ngu waɗa réagir so ɗum ala ɓe ƴeewa wadde mbo hay wiwde mo ni e ko nandi hen couverture c'est très normal couverture c'est très normal aɗa waɗi ɗum woni normal par ce que fuɗɗi ko guila e nomination par ce que wona nomination ganduɗa hoorema ni mbirno ni e sinde mbalno ni mbirno ni manam appel à la candidature en wawi tawde ɗo caɗele gotta par ce que cheikh Dieng so wi ha wima e won min ko kaari ministre am wi yow yom ittu nangam waɗ nangam kañum kam haal carrément te kadi kalɗo kadi wine jogui preuve aji en mbi ceerno sall kañum e wondiɓe muɗum portoyi plainte nawi haala ka lawol contre x ƴeewen holto ɗum jogori yumtoyde ɗum woni noon ko mbimi ko joni comme par exemple président Bassirou Diomaye Faye so yi o waɗi o yewti o haalde khalifa général o holliti wonde caɗele ɗe ɗo kanko mo darno ittu ɗum mbimi yo Allah wallum kono noon ene satti walla taw noon o ƴettata kam ko engagement walla décision ferme ne satti kono sa ƴeewi ela décision so tawi o ƴetti décision ferme o ƴetti kadi engagement mo ganduɗa ko tiɗɗo ine wawi weeɓande mbo wi que Touba eɗen gandi gurdam mumen e gonka mumen kadi won goomu woni toon Touba ca kanam ɓe ganduɗa darani ko ɓamtare wuuro ngo so tawi ɓeɗon fof mbaɗi hen juuɗe mumen ina gasa kono no ina gasa laago mais an Touba ci kanam kay nan ɗon kamɓe eɓen ɗon ayi joni wona nani ça c'est kamɓe kane kamɓe tubanaɓe kamɓe mbi que yimɓe nene mabɓe des autorités kañumen cabi tata ndimen ƴe mbasa ɗumin wadde ɗon ɗum noon joni on joni an aɗa as ɓen gasa ɓen gubba ɗon ko probléme ɓen gasa ɓen gubba yaajat kono luggitta Elhadj Abbas Sarr ɓennden toɓɓere wonde nde ko rogere kadi nde ganduɗa nana une e leydi ndi gila nden ina ronkana yo diggu woni hakkude ɓe ganduɗa kamen woni jaydiyankoɓe walla ardiɓe gollorɗe jayndeji e ɓen ɓe ganduɗa kamen woni laamu ngu tengti e o Aliou Sall mo ganduɗa kañum ardi kañum woni jagorɗo tambiɗo humpito leydi ndi sengo mo ganduɗa kañum nawori jaydiyankagal Elhadj Abbas haalluji ɗi keewi tengti e nde ɗo yontere surtout que nde kanko jagorɗo nde o yalti o haali haala affaire fisque e ko nandi hen ɗum ɗon fof woni kadi ko dillini ɓe jayndiyankoɓe ha SEDEF koyemumen kañumen ndenti kuccodiri e jayndiyankoɓe gam haalde kono kadi en mbi hay Moussa Bocar Thiam mo ganduɗa kañum woni gardinoɗo walla ni jagorɗo tambinoɗo humpito e laamu président Macky Sall koye wattidi ko tan holno janguirɗa oɗo fan ɓe jaggi hen gueɗel tatonnement no woodi ay neɗɗo kala kaɗa totte yata waɗa wawani sa tottama so tawi aɗa wawani tan saɗa haala les mots viennent aisément kala ko kalɗa tawa ken furti en nanni en naata e noppi mais sa hettima ministre o a tawat tigui rigui nder au fond ma taw vraiment oɗo ko tatonnement mawɗo woni ɗo walla taw ni joomum koko yamira yo haal taw ngo humpitaki hen eyyi koko ala koko yamira tan totta c'est à dire que yamirede nde tottede tan ko ganduɗa hoorema ya haal ko ganduɗa hoorema humpitaki so wonano ɗum joni kanko on fonno fadda o humpito dossier o ha laaɓa o fuɗɗo haalde mais malheureusement o humpitaki o yalti o lotti ay ko lottanɗo lotti nde ma wontanta jogori wontandeɓe ko longguere wulde thiaw eɓe donka andude holtone mbaɗata ko addani ko Moussa Bocar Thiam na arde par ce que kañum rewi ɗon en humpiti eyyi won humpitini feewi ɗum addani ɗum kañum arde wiide e wonde attention kalta ko ƴewtinde ko kalta ko est ce que kalta ko Allah waɗa min jogino mawɗo goto sombo yedduma kañum ɗo jiyata ɗo ko wawi wiide min jogino mawɗo goto sombo yedduma maître Moussa Bocar Thiam mo salminama passat minen jogino mawɗo goto sombo yedduma o wiyatama est ce que jeerinkoɓe nani kalɗa ko so ɗo son joni ɗo joni onon kal a haala ɓoy o wiyatama comme par exemple est ce que pikinnaɓe nani ça veut dire que tellement so nanani ko firti kadi ak leerani donc kanko Aliou Sall min de mbeɗa jaggi o humpitaki ko haalata ko kadi mbeɗa jaggi laamu ngu so tawi vraiment ene yiiɗi kisal mum juuta yoɓe ndento presse mi wiyan noon woto presse ko ganduɗa hoorema ko ɗum waɗi ɗum ko woto yoɓe joɓ kono kala ko jiiɗa e aduna ene waɗi moratoire manam ene waɗi ko ganduɗa hoorema hon foti maslaha ha jaam arta ay kanko président de la république o erinoma jaam ha joga espoir peut être que masal ha nen dogue donc ma jaam arta
so tawi ko par exemple ministre makko kadi ummitima kadi caggal ari haali yaltini ɗo kongi ene faw ɗum e dow presse o mi sikki en wonko manki c'est à dire que mal entente min hakkude maɓɓe c'est à dire hen goto fof walla soit hen goto fof sen ummo hoto ƴogata ɗo wona toon c'est à dire ko moƴƴatno e laamu kala seɓe ƴooga yoɓe ƴoogue place goto mais so tawi an ƴogata ko funnanimi oye ƴooga hirnani o gat ƴooga worgo sono ɓurantinede ko juppan toon ko yimɓe laaɓata wontata ko guddiri te laaɓata anda safani konngol ngol wontata ko guddiri ndiyam guddiri par ce que guddiri a famta holko woni nder ndiyam gudduɗam kay a famta holko woni nder par ce que ni wuddi a famta ko woni nder donc acce ha teeye a faami fawe yimɓe ganda ko ɓuri leer ɓe ganda ko woni nder ko ɗum ɗon ko hunde nde ganduɗa ko rogere kadi wippande ko heewi e nde ɗo yontere en mbi jayndeji ɗi kaali hen ko heewi ɓen ɓe ganduɗa kañumen goni ardiɓe galleji jayndeji ɗi ko dariɓe lang ko dadiɓe kadi ngam huccodirde e laamu ngu kono kadi sa ƴeewi ko wayno konngudi président Pastef walla PM woni Ousmane Sonko mo ganduɗa kañum woni gardiɗo jagolɗo o kañum haala muɗum maslaha heewani wonde hen to banggue ɓe jayndiyankoɓe ɗon kadi ko probléme mo ganduɗa eɓe poti ɗum ƴewtade ɓe degla ɗum sa ƴeewi hay horizon sans frontiére won article mo ɓe duttinimo kanko PM ɓe mbi yo ya o yurnitoyo ɗum ɗon ko caɗele kadi jayndeji walla mbiyen jayndiyankagal walla presse o mbiyen en général eɗen gandi pouvoir mo jogui e leydi kadi wonɗo ɓe ndewɗuno hen hande o an Halima a fadani hakkude presse walla hakkude hande oɗo presse gonɗo hakkude mum e oɗo régime goɗɗo hay goto fadani oɗo bras de fer par ce que so wonani presse o ɓe jettata ko presse o weeɗi micro uji kala teɓe tourni wallitaɓe a faami ɓe kaala haaju maɓɓe ɓe kaala ndeɓe jiɗi balliɓe dokkiɓe pouvoir a faami kala plateau ɓe invité hen eɓe kaala goto fof haala haqqi mum haala ko fonno ɗumen mais kamɓe e ponno hannde jogade haqqille poɗɗon presse oɗo de minen poti ɗumen dolnude hay so tawi presse o jogori ko ruttade caggal ɓen haɓen en ɗuminat e poti ɗumen dolnude par ce que ngari ko presse o woni sababu hade jettiɗo ɗum sa ƴeewi hunde hannde o ɓe mbayi tan ko presse o hannde wayni kono pecciɗo ni saabu won wonduɓe e maɓɓe won kadi ɓe ganduɗa mais ko ɗum addi ɗum sa yi caɗele kewɗe gone e leydi mais ko ɗum addi ɗum addi ɗum ko e wonde wasinde ɗumen aɗande caɗele goɗɗe holtumoni woni kala gumiɗo wima e wonde ko jayndiyanke donc caɗele goɗɗe ɗe kadi woni comme par exemple hon foti nokkuji jayndiyankagal woni ɗum ɗo an joni sa uttiɗa ɗum ɗo ma tan réseau ma tan sa utti ko mbelaɗa fof a haalat donc yimɓe donc kadi famde hol ɗum ɗum heddi ko ɓuri ko labde AIPM comme par exemple ndeysan yurmini min mbeɗa jogui makko jurum taw haala Allah pourquoi waɗi mi jogade makko jurum woni comme par exemple hande kanko o foti andude hoore makko kanko o natti wonde opposant min ha hande jetmi makko rôle opposant o foti woppude o foti andude kanko ke pouvoir o woni ay gonɗe pouvoir en jogui konngol en jogui langage mi wiyanimo yo welno kono yo rewnu lawol kono an yomi fappit tan maslaha kadi ne woodi maslaha yomi fappit tan en tant que gardiɗo yomi fappit tan yomi fappit ɓoy sedde so taƴi en wawi ko haalotunagar ko jorgol en dawra keccol maɗa keccol e nawra jorgol e janiyankoɓe wala ko hunde nde ganduɗa so Allah ko rogere fonde unede ɗigga yoɓe ƴeew joggol ngol ɗum ko laabudde jomum fof foti yoɓde yo o yoɓe kono noon kadi yaade kadi hani jaltina chiffre uji ɗi ganduɗa kamɓe ɓe leydi e koye mumen ni kañumen e koye men jaaha ɓooya jiiɓoto hen ni par ce que kamɓe ɓe jaltini chiffre uji ko temps chiffre uji ɗi ɗon woodi jayndiyankoɓe walla ardiɓe gollorɗe ɗe ɗon wiide wonde ɗiɗo chiffre uji woodani hay Moussa Bocar Thiam ni no maître Moussa Bocar Thiam no natir hen ni e ko nandi hen donc ɗum ɗon kadi addata ko jiibu e hakkillaji ɓiɓe leydi ndi addi ɗum ko nokkuɗe laaɓani sa nokkiɗo wuddi sa yuppini yimɓe joppanta yimɓe ko laaɓani joni ko donc saɗa haala surtout ay sa yi ha ganduɗa min hande min Allah halfini e oɗo nokku kala kaɗa haala hen yo laaɓa par ce que haalama teskete haalama nanguete haalama en hette donc saɗa haala moƴƴi ko kalaka leyɗe ɓe sari sa haali ganduɗa hoorema an
ani hoore ma laaɓa kalta ko wona gonga yoɓe mbaddu maslaha élage yoɓe mbaddu maslaha hay ñamani kono kadi ay ñamani sa ƴetti hakkunde joni so rema laamu hunde e kamɓe walla sa ardiɓe reemi golloɓe hunde goto fof yo won ko acci en jaadi eya ha so tawi jettimɗam poti aɗa yoɓde hen yo job yo kalno force haaj tajjuma ya yoɓde eɗen gandi wiyatma moratoire kon mbawɗo yiɗde no mbawɗa yuɓɓude fof nde saga lam mbiyam mbuuɗ l' essentiel mbuuɗ ngu yogu nat tan mbeɗa wawi mbuuɗ hitande fof mbiɗa wawi yebde mbuuɗ ɓe mbiyatma d' accord ko mbuuɗ tan mbawɗa hitande fof mbuuɗ ngu yo a yoɓat mbuuɗu ngu par force han kadi ko noon ɗum kono noon wiide tan Allah ko yo yeɓ tan ndeɗo rogere foti ɗiggude sabu kadi yoɓe ngandu kadi alay saago ɓe nanodira ɓe hunde wawa jaam wawa dañede kadi funti laami kadi kodi felli laami yoɓe puntodir kono kadi maslaha kadi ɓe mbi reeni aduna donc yoɓe tumno ɗon ɓe mbaɗa ko foti ko waɗede banggueji ɗiɗi fof jaam wawa heɓede hakkude jandiyankoɓe ɓe e kamɓe laamu ngu Elhadj Abbas Sarr toɓɓere men wattidide nde ko ɗe kuule ɗe ganduɗa laamu ngu ƴetti ɗum e ko yowiti e ɗiɗo accident ji ɗi ganduɗa ko kewɗi limtinɗi tawi kadi caɗele kewɗe dañama hen pittali keddima hen hay oɗo maggal tan ha e hande ɗo gonɗen ɗo accident ji ɗi nana jokki en ganda kadi holɓe jogori ha ɗoyde en jiiɗa haalde hen no fewi par ce que en ganda taw holno wayata kono tan laamu ngu kam kañumen ƴetti pellital taw ko hisnude kuule mumen kanko jagoɗo tambiɗo ya garta o en ji won jewte ɗe o puɗɗino wadde e ɓen beele yoɓe mbaw yewtidde hen ɓe kalda hen ɓe ƴetta kuule ɗe ganduɗa ko kuule tengtuɗe ɗeɓe pawata yimɓeɓe kuule kadi taw ko kiisɗe gonata tawa janggo e jaam moni fof so tawi a woni e lawol ngol a jaggi volant o ma andu no mbaɗirta so tawi a miijiɗen kuule aɗa andi Halima caɗele men wona sa waɗi saɗa haalɗeno cadden a waɗa remonté seeɗa ay Sénégal woni probléme mum fof kañum kala ɓurɗo wawde windude aduna o Sénégal nam ɓuurma wawde windude te kala koɓe mbindeni yooɗi kono ko ɗoftade woni caɗele men joguiɗen probléme ko ɗoftade on respecte rien ay kuuli hon foti kuuli mbaɗa ɗoyti ha ko wattidi ko kuuli comme par exemple ustugol prix jeni e gueɗe bannon ala hen fof waɗa respecté te ko laamu keso te jomumen ne daari goto fof wima e wonde mom waɗa ɗum ɗo mais ɗum noon en fonno rokkude pouvoir kala keɓe kaali eɓe daro hen eɓe jaɓa yawta mais que clientèle politique haɗi ɗum ɗo fof yewtude mbita e wonde somi waɗi ɗum ɗo somi forsi somi yiiɗi wotnede naggam kono kamɓe darde nde ɓe daari nde hannde est ce que beele sikkuɗa ɗum ɗon ine wayno ko yiyayma sabu sa ƴeewi wonko fuɗɗi yiyede e mabɓe to banggue tinnude oɗon fannu hay so woni heɗɓe on banggue kam ayi hayɓe woni transporteur uji ɗi en ji ɓe mbiyata ko wonde ɓe mbi ko wonde ɗeɗo kuule fonno ko accede ha maggal o ɓenna aɗani ɗon kadi ko probléme ko caɗele mawɗe ɗe ganduɗa ɗum ɗon ha ɓuuɓa koko waɗɗani keyɗuɗo ko wayno oɗo nalanke mo ganduɗa ko jaggira ko en ji ina hewno so tawi a jaggirama ɗum tan sa munni tan goppeɗa kono en ji ɗo tolni ɗo hande woni oɗo Sidy Diop e aɗandi infraction ngaji Sidy Diop waɗi en ɓooyi ɗum jomumen en goppiteni kanko ko waɗi ko noon en ɗisi yewtude keerol seeɗa ɗum noon fof kadi addata ɗum ko yiide hoore mum ha ɓurtu ay cikka min comme star tan kala ko mbaɗi men yawta ɗum foti ko iwde star walla koye laamu jeeyami walla jinnaɗam koye laamu jeeyami ɗum noon foti ko iwde so ɗum ɗon iwani moƴƴani heddi noon ko wadde nde respecté kulɗe ɗum woni caɗele ɗe c'est à dire que enen kala ko respecte ɗen ni en ɓoyata hen ƴeew oɗon wiiteni wona kalin ɗo haala min mbiyata ɗum ni boom dawde nde law taw ko awata pointé en jokkani ko ɗum woni probléme Sénégal c'est à dire que kamɓe si mbimami kala kalɗo kala tegɗo kay ha haali totta yo haal so haali cikkata e wonde gasi kono ko yo waɗ ɗum respecté c'est à dire que min c'est comme si en jahata ɓoye jejjiten ay ɗeɗo kuuli ɗimne mais laamu président Macky Sall hon foti kuuli ɓettuno ɗo accident ɗiɗo caggal accident ji bannoɗi ha muusi accident ji ƴeew nguɗo laamu ko ari koye joni jamma o hatta nguɗo laamu ko ari koye joni subaka Allah pinɗa fo ma yi accident hebbinde nde hatta doggol ngol jamma hatta ko wayno kadi porte bagage uji kadi ko mais hande ƴeew ay nguɗo laamu keso ngaru guila ɓe naati joni presque 4 mois pawɗo chaque jour que Dieu fait ma yi accident chaque jour c'est grave mais ɓe kalin ɗo haala permis à point
d'accord c'est bon so waɗama respecté mais permis à point avant permis à point code de la route an sa wawa code de la route ala droit janggi ala droit dugnude ko ɗum le woni haala ka holno ƴettitta responsabilité ƴettude oto gona yees an sa ƴetti responsabilité a ƴetti oto aɗa wona yees ko haqqille liggoto oto ha gasi ko haqqille liggoto sa foodi volant ko haqqille sa mimi levier ko haqqille sa ñoƴƴi frein ko haqqille a faami mais so tawi an joni halima donnugol c'est psychologique eyyi mais joni noon an sa ƴetti haqqille ma a bonni ɗum noon ma dognu ko moƴƴi a dognata ko moƴƴi hawnoto Elage hay sa tottama permis à point a respecta ɗum woni exemple mo Moussa Nia hokkirno ɗo ñande no ko caɗele en tout cas c'est à dire problème men ɓurɗo mawnude woni hande c'est vrai enen bindi ha yo enen kaala ha wela mais en respecta donc tawi ko noon en tout cas en jaata min kam mi joguinomo jorto ene wawi taw vraiment nguɗo laamu kesu hankkadi ma mbaɗ appliqué départ nde ɓe gardini kono ƴeew ko wattani ko en les prix là ya boutique aji ƴeewa hay goto eɓe natti ƴeew Sénégal natti haala ɗum natti boom haala ɗum hay goto respectani ɗum Allah haalani noon goɗɗum joni noon accident ɗiɗo subaka Allah pinɗa foof mayi accident subaka Allah pinɗa foof mayi accident ko ministre ɗi ne deggondira ɗo e laamuji ɓennuɗi ɗi ñande fof kuule ƴetten mbiɗaji taw kuule ɗe kadi hay goto anda ɗo waccinta watti ke tiroir tan kuule kay feeñde ha feewa yalti wonta reedu lelum voilà ɗum noon Elage Bassar en gardama hen ha ɗo Djiby Dieng nano yomi wonde hojomaji meɗen gasi haalaji a weltanama machallah mi tampinima noon par ce que ala mo mbadduɗa cibi a weltanama no feewi konngol ma mbayniga e konngol am mbayni ko weltanadem e kala saaha ñande en mi wiɗo te kadi ɗum feeñi min udumere wonta lomto e bafal ala koy ɗum feeñi donc ficci tan ko moni fof moni fof no Allah wawi ɗum Elage on kam en jaadani ɗo hayni ko weltanadem no feewi kadi weltanade aussi monsieur Diallo ɗo jaltuɗa ɗo mbeɗa andi kanko rewi ɗo eyi wasarade machallah hande kay monsieur Diallo ɗum noon salminama mi salmini monsieur Diallo no feewi kadi vraiment en beltinima dendagal yeeɓiyankoɓe men enen ñagonoɓe kamɓe kala kisal kadi ko haala ko ɗo ɓe paama tan ko hakkillaji donc hakkille wawi tan addude ko faami wawa haalde ko ɓurti gandal mum sa haali ko ɓuuri gandal ma serenaki a haalata ko wona gonga yo Allah wallu en noon reena en ha mbasen haalde ko wona gonga ko noon Elage Bassar Allah jarama a jarama en calmini monsieur Diallo kono kadi eɗen calmina spécial salminago faade Amadou Bara Ba gorko mbo wuuro Molo kankone omo acci so Allah omo watti hakkille makko no feewi e yewtere nde eɗen jiya hay message uji makko vraiment en beltanimamo no feewi en beltanima kadi dendagal ɓiɓɓe wuuro Molo naɓe ɓe ganduɗa ni en jeeɓa yewtere nde kono kadi jarguel naɓe goppetaki caggal e tulde dimannaɓe wona e kanel naɓe aussi surtout tulde dimannaɓe voilà ko noon ɗum noon en jetti en jarni Djiby Dieng to banggue caméra ji ɗi kono kadi to banggue montage o ko kanko heedi toon en jarni dendagal yeeɓiyankoɓe Pindi TV en gardama hen ha ɗo yewtere men pamen paminen toɓɓe men kuuɓi kono kadi hojomaji meɗen gasi ha laaɓi eɗen mbiya bandiraɓe tan eɗen beltanoɓe no feewi e kala saaha eɗen batti hakkillaji men e ɗi message uji mabɓe kono kadi eɓe balli no feewi ɗum noon en beltanimaɓe kono kadi yoɓe jokku e rewde e nde ɗo yewtere pamen pamminen kono kadi e jewte ɗe ganduɗa ko kañumen goni gonde Pindi TV Allah jarama on jarama aadi men so tawi gueno ñaawi e pamen pamminen ko aset paaɗo kono hade nden altine so hawri e welede Allah ma en gare olel Pindi TV sangane 10 heures yoni ɗo e nden yo jami kisale nden kala woni men onon kala on jarama.